Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Ko fii an o piiraa. Fii no ɓe piiri mo bonnaali on hay huunde. Jannoowo kesun on hari no serti e ɓeya. Hay si kanko Yaaguuba oya townitiiɗo nun, hari himo ŋalɗi fii laawol ngol oo ɗoo huutori ngol. Jannoowo on torii, onsay duɗɗannde ɗimmere nden hewti. Si tawii hiɗen haani nanondirde, si ko non woniri, haray bee waɗen sariyaaji kesi ardotooɗi duɗal ngal. Miɗo torii on jaɓugol ɗi. Yaaguuba juutini foofaango ngon. Huunde e ko nandi e ɗun waɗaali hari haa hannde. Hita gooto wujju oya ka jannde. Hino moƴƴi, kono sariyaaji hittii woo, si tawii bonnuɓe ɓen donkinaama. Paataaji tati fii kala wujjuɗo ka jannde. Eyoo, fewndo on saa'i, jannganaakuuɓe ɓen ko weduru donkinirtee. Karamoko lekkol ɗon winndii ɗin saakitiiɗi e goɗɗi goo e alluwal ɓalewal ngal. Gila jonte seeɗa, piiji ɗin fow no feƴƴirde no moƴƴiri. Kono e bimbiire goo, karamoko lekkoljo on ari, himo monii fota. Hita on uddutu bukkuuji mon ɗin. Miɗo mari ko moƴƴaa ko mi hollitata on. Goɗɗo bonnitii sariyaaji ɗin ka duɗal. Goɗɗo wujjii sandis Yaaquuba on. Hara bonnuɗo on qirritoto ɗun tigi. Yimɓe ɓen fow no darni foofaango mun ngon. Tomaasi fanɗuɗo on, hari no jooɗii ka saffawol aranol. O woni e ette ettennagol. Mi, ko min waɗi. Mi, hakkee ko mi weelaa. Ko ɗun si mi ƴetti, mi ninsii fota. Musiɓɓe Tomaasi ɓen ko miskinɓe, ɓe heɓataa ko ɓe ɲaama ko ɓuri kon e ɗuuɗude. Gooto faalanooka yo o piye. Kono karamoko lekkoljo on no haani ɲinnude ahadi ndin. On bonnii sariyaaji ɗin. Bonnuɗo on no haanaa donkineede. Si wonaa ɗun, hay gooto ɗoftotaako. Tomaas, ar ɗoo, ko cabbi jowi nguyka kan donkinirtee. Jannoowo on ƴetti sawru ndun. Habbee, habbee, ko min jeyi sandiswal ngal, mi yaafanike mo. Yaaquuba, ko ko moƴƴi waɗuɗaa, kono bee bonnuɗo on donkinee. Piyee lan lonto makko. Hita on waɗu Tomaasi huunde e ko boni. Mi jaɓi, ko non warretee. Sariyaaji ɗin no wi'i cabbi 10, kono ɗi wi'aali ko hombo ɗi waɗantee. Onsay duɗal ngal anndi ko honno aaden mo bonnaali hay huunde ronditori lette ɗe gujjo on haanaa letteede ɗen. Ko nden ɲande Yaaguuba e Tomaasi fuɗɗii weldude. Hari fow no heɗitaade no moƴƴiri ko jannoowo on sifanii ɓe kon fii Annabi Iisaa e ko o fawtanii kala aaden wonɗo e nder aduna on lette makko ɗen. Juma kiikiiɗe laaɓuɗo on no anndintinde en fii ko Annabi Iisaa mo bonnaali on hay huunde lettaa kon lonto men. En fow en bonnii yamirooje Alla ɗen. Ko ɗun waɗi si Annabi Iisaa jaɓi donkineede fii men. O fawtanike en lette mayde nden, fewndo ko o maayi ka leggal altindiraangal. Kala on gomɗinɗo mo, haray o hettii hoore makko. O heɓii kadi ngurndan poomayankejan ɗan. Ko juldeere yawtaneede nden woni seedee ummutal Annabi Iisaa ngal hakkunde mayɓe ɓen. Himo wuuri. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.